Assalamu aleykum wa rahmatullahi. On calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwaaw, on ñaagaama yaafuya, on neldaama duwaaw, on njaafaama to bannge meɗen. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik e denndaangal pelle men WhatsApp haa to daande men jogori haaɗoyde. On ñaaganaama Allah moƴƴere, on ñaagaama nde ñaagontoɗon en Allah moƴƴere. Yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e laahara, en e denndaangal banndiraaɓe juulɓe fof. Sikki alaa, so oɗo sahaa heedi, haqqillaaji men ene keeda ko mbiyeten ko jolngo miijooji, walla mbiyen toɓɓere ngaanuma. Moni kala ko dimo e miijo muɗum. Sikki alaa, toɓɓere men ngaanuma hannde ko ni sifori, e ko sagataaɓe ɗiɗo worɓe, e Allah ene hoddini ɓe, Allah waddi ɓe kadi ko ɓe sehilaaɓe. Kamɓe koddi e wuro wooto, galleeji maɓɓe ni takkodiri, sen njiɗi mbiyen. E machallah, heen gooto noon, Allah ene aldini ɗum ngalu, e ko noon tan, ma mbiya ko kanko waɗani hoore makko. Woto noon ngalu mum, dañal mum wonto haaɗi. Alhamdulillahi rabbil alamin, ɓe jontinade koɗanɗe, ɓe naati koɗanɗe kamɓe ɗiɗo fof. Ko ɓe sehilaaɓe, e rewɓe maɓɓe kadi Allah waɗi ngoni sehilaaɓe. E kanko joom ngalu o, machallah, jawdi ene yaaji, e fof omo heɓa. E no Allah waɗata, o dañi ɓiɗɗo gorko. O dañi ɓiɗɗo gorko, ɓiɗɗo gorko o yehi haa dañi hedde duuɓi 2 walla ɗo foti enteede ɗo tan. Allah waɗi kanko baabiraaɗo o, o rutte joom makko, woni o hawre lajal, o sanki. E nden o sankima, ndeysaan, musidɗo makko mo hoddi o, sehil makko o, ndeysaan, suni en sunaare haa ko ɗon waawi haadde. Ɓinngel ngel ko cukalel, joom suudu makko e hoore mum ko sukaajo. Eyi, nden debbo o jooɗiima haa yalti, kanko sehil makko o, o holliti wonde omo yiɗi ɓamtude e cuddiɗo sehil makko o, on ne jaɓi, o ɓamti ɗum. O jiimi jawdi ndi fof, ene gasa kanko on ɗon mo joginooɗo jawdi o, hay so mo jogii koreeji, keewaani e wuro he, o heewaani koreeji no feewi, e way kono arani ɗoon e wuro he ni. O heewaani koreeji. E kanko oɗo musidɗo makko ɓamtuɗo joom suudu makko o, jawdi ndi fof noon o fawi heen junngo makko. Kanko jiimi, kanko firliti ɗum no yiɗiri ni. Ɓinngel ngel ko cukalel mawnaani taw ne yaara e duuɓi 2 walla ene enta tan. O ɓamti cuddiɗo makko o. Jawdi ndi fof o watti e junngo makko. Ko kanko zeerata ɗum. O wi omo zeera jawdi ndi, o zeera ɗum haa cukalel ngel haa mawna, so tawi mawni waawi jogaade, o hokkira ɗum jawdi muɗum. E ko ɗum kam woni haala makko to dow, hay so wonaa ɗum woni faandaare makko to nder. E no Allah waɗata duuɓi seeɗa walla hitaande wootere fawti heen tan, e cuddiɗo mo ɓamtuno sakket o, mo joom galle mum sankino o, Allah waɗi kanum ne rutte e joomum. Woppi cukalel ngel, ndeysaan, ko cukalel tokosel, ene yaara hedde duuɓi 3 tan, walla duuɓi 2 e huunde. Kanko oɗo baabiraaɗo hankadi ne cukalel ngel, o nehi ɗum. Cukalel ngel sikkata ko ɓiyiiko. O dañi kanko kadi ɓesngu kadi, o dañi sukaaɓe caggal ɗum. Ɓiɗɗo o e hoore muɗum ni, watti hay so yehi nder wuro, so tawi noddaama, joftinte ko e makko kanko. Joftintaake e baamum. Heewɓe joftinta ɓinngel ngel tan ko e makko kanko, on ɗon neeɗo cukalel ngel o jibinaani ɗum noon. Cukalel ngel e hoore mum sikkata ko kanko jibini ɗum. Nden cukalel ngel noon yehi haa mawni hankadi ne haa helli faama. E watti noon hankadi ne, sene fijja e sukaaɓe, sene wonde sukaaɓe gorko baabiraaɗo o tan, ɓe mbatti haalde won haaluuji, haa o watti nande kanko suka o. O ronki faamde haala ka. O naamndi baabiraaɗo o noon, o noddi baabiraaɗo o, o naamndi ɗum, o wi, "Min noon won ko mbattumi nande ene haale e nder wuro he, walla ene haale e galle he, mi ronki faamde ɗum. Heewɓe mbiyata ko wonde aan a jibinaani mi, ka neeɗo mi tan, wonde baabam wuuraani." E kanko baabiraaɗo o e hoore makko, o felliti, o haalani suka o, o laaɓi heen ko, o wi, "Wallahi mi jibinaani ma, ko min neema, kono ko way kono min jibinma ni." Eyyi, ɓe njokki gondigal ngal, yi hankadi ne haa ɓiɗɗo o hankadi ne o mawni, kono baabiraaɗo o hankadi ne o watti konje ɓiɗɗo o e jawdi he. Kadi o haalnaani ɓiɗɗo o wonde jawdi ndi ko baamum jeyno jawdi ndi. Ɓiɗɗo o hay so sohli e jawdi he, e wonaa no yiɗiri ni heɓirta. Sukaaɓe ɓe e koye mumen mbatti konje ɓiɗɗo o e jawdi he, mbatti wiide, "Aan a baabe amen o jibinaani, jibtinaani ma tan, aɗa waɗa e jawdi muɗum ko welma." Ayi, ɓe mbatti wiide ni, ɓe kaala haw nana. Kanko suka o hankadi ɗum muusi mo no feewi, no feewi, no feewi. O ƴetti pellital noon hankadi ne kanko, E no way fof, o ƴeewa hoɗande no way fof, taw ko hoɗande hoore makko. E o huɗoya heen. O nangi teere, o yehi no waɗi fof, so suudu o waɗi toon. O holliti baabiraaɗo wonde hankadi ne kanko daal gonal makko ɗo e galle he, e sabu natti feewde. Baabiraaɗo o holliti mo noon, wi mo alaa, yo won ɗon tan, o wi alaa. Hanko sabu hay baabiraaɗo e hoore muɗum watti hamminde mo. Kono noon kanko o annda ndeke jawdi ndi nemeteendi ɗo ndi fof ndeke ko jawdi baam makko, kono o annda ɗum. Hay galle o e hoore makko mo ɓe koɗi o, galle o ko galle baam makko. E kanko suka o, o yalti galle o, o heɓoyi bannge goɗɗo. Omo yaha e nder wuro he noon haa mawɗo gooto noon noddi mo. Jaafoɗon. E wi mo aan noon ngannda oɗo baabiraaɗo nenoɗo ma, jawdi o, o firlitta ɗo ndi fof ko jawdi baam ma, ko baam ma jeyi. So haalnima, ngannda ko baam ma jeyi jawdi ndi. So haalnanima, ngannda ko baam ma jeyi jawdi ndi. E a fotaani woppirde mo noon tan. Poɗɗa ko ummanaade mbila ɗe heɓta jawdi baam ma ndi. Ɗo, banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, ɗo o wi omo yiɗi walleede hol feere fof nde o waɗata haa o waawa heftude jawdi baam makko ndi oɗo gorko jogii, ene firlitiri heen no weliri ɗum. E watti kadi hay konje mo heen, o natti haa o yalti galle, o faati bannge goɗɗo, o natti wonde ɗoon, sabu sukaaɓe makko, ɓe sukaaɓe ɓe ne kaalna mo haaluuji ɗi ngannduɗaa naatata haqqille makko. Baabiraaɗo e hoore muɗum watti waɗde mo geɗe haa o yalti, rewi, rewi, haa o yalti galle o. Jooni noon, to o yehi fof, yimɓe mbiyata wonde jawdi ndi ko jawdi baam makko. E ɗo, banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, mbate o yahat, o ƴeewa heftude jawdi baam makko ndi e junngo oɗo baabiraaɗo. Walla alaa, woppirat ɗum noon tan, kanko o yaha o liggonoyo hoore makko haa Allah hokka mo jawdi makko. Sabu jinnaaɗo makko maayi gila o wattaani haqqille, gorko baabiraaɗo o maayi gila o wattaani haqqille, yummiraaɗo o maayi gila o wattaani haqqille, kadi kanko ko arani e wuro he, e ko arani e wuro he. On noon baabiraaɗo, keɓtuɗo jawdi makko o, ko ɗoon jeyaa e wuro he, baam makko ko arani tan, arno ɗoon e wuro he tan. Ene resi ɗoon e wuro he. E ɗo, banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, hol fof no waɗata e oɗo baabiraaɗo? Mbate o yahat tan, o heɓta o wiya baabiraaɗo yo hokku mo jawdi baam makko, yo haalan mo jawdi baam makko, hokka mo. Walla alaa, o yahat to laamu, o haalana laamu wonde baabiraaɗo jogii ko jawdi baam makko. Yimɓe fof kawri wonde baabiraaɗo jogii ko jawdi baam makko. E hol fof feere dokkoton mo haa o waawa heɓtude jawdi baam makko, walla alaa, o yaha tan o liggonoyo hoore makko haa o dañana hoore makko. Banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, so tawi won ko weñi haala he, wona ɗum wonno sago men. So tawi won ko feewi en, koto Allah to, Allah ko peewɗo peewnoowo. Yo hollu en laawol peewal, o rewna en heen. O ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane, ɗaccon hakke, njaafoɗon, on njaaraama.